wasiyaaji jinnaaɓe gorko hen debbo hen heɗo ɗi wasiyaaji nene ma ɗi nafma ɗi naftuma ɓinguel am ko adi fof andu hoorema to gummiɗa foli'a e ko umminma tinno tiiɗ e diine ma ustu sikki ene jibina jumre ma tesko haala e golle ma jaggu jungo e ɗemgal ma woto ɗamino e neɗɗo ha gostoɗa dimagu ma woto yata noddaka yoɗani e ma woto seeda ka tawa waɗɗum wona haaju ma dok zina jeyaka e diine ma woto reerɗo debbo e jawdi ene majjina teddungal ma haala bonka e gol wulti ene majjina fayida ma woto mawnikino lesɗikino e wondiɓe ma mawnikinare bonnata gurdam ma nene ina wasiyo ha joni ɓinguel am teddin anduɓe e mawɓe ma yit hormo kala ganda ko ɓeydare ma yiiloyo faggoyo himɓe ɓuuri jawdi ma faamoy ɗum yeeso ma tawnat ma ko himɓe ko kamɓe kalata inde ma yeeso ma e caggal ma gumɗo paho lemsare ɗokko hay goto woto woɗɗin hoore ma sabu ko tagore jooɓe ma an noon a gasnani tagede ko adi mayde ma ɓernde so hecciɗi ko gollude ɗi wasiyaji nene ma o yiilaki so wona ɓurale ɓamtare ma yo allahu yettin fandare ɗi wasiyaji nene ma a jarama nene am kumbel beyta a rentini ɓinguel ma yo allahu ummu ƴeema an e mayɓe julɓe woɗɗuɓe e takkiɓe ma sawtuwol dewɗo e basal kuɗol jaadigal ngam gueno mi weltidiri yimre nde kala gonɗo e jaadigal ngam gueno Moussa Diallo ceerno Tokosel Alhasan Seck wondude Aliou Sow on beltodirama e yimre nde so yimre jinnaɗo yimama mi miijo dariɗo darde nene am e galle baba am woni Hawwa Ba e Zeynab Ba